weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulumaji e nder galle baba ceerno Alpha An ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno Mouhamadoula Siraji Dem e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi Sénégal julde korka hanki o yuɓɓinama e nder jokoli leydi ndi discours aji kewɗi teskaɗi hakkude khalifaɓe diine aada ko ɗi layleytirendo yogay konngudi ɗi jooɗani jahoyde jomumen dartinta ɗum leydi Sénégal wona e jame ɓamtare to leydi Mauritanie duwagne motri Zamour fawi juuɗe mum fawi juuɗe mum e kanŋe kewɗo no fewi ken tolno e ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e jeegom taw kadi ko garam wonande kay ɗen gueɗe dognaɗe taw ndewnaka lawola to leydi Mali capantati goo hitande ujunaje ɗe nogas e nayyi ha yetti hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi e lewru mayduɗo hen hankindu hitande ko ɗi sumgoji kay haala mum haalaka e nder leydi ndi kala hewɓe dawriyankoɓe noon kolliti hay wadere kumpital siggitaka ɗum ko on kuddata bannoɗo guila hitande ujunaje nogas taw wonno ɗum ko Assimi Goïta to leydi Guinée Conakry wonande gouverneur mo Sigri Kanka e rima hande fuɗoto goo lewru avril ɗo e balɗe 15 yataw daabeje malinaɓe taweteɓe diwan Madiana e ɗin diwanuji kala jalti leydi mum ko ɓuuri yawde yaccade musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kononne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodiri wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade mande Massa Keita gorko pullo maniganke hen banggue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde Amadou Mbaye makam Mbaye Couture ene wiya mon juule mo wuuri hitande jaam e ɓurale kisal yo Allah jaɓan men korkaji meɗen ko rewa hen Allah kala Amadou Mbaye makam Couture Mbaye ko ñootowo ngana keptinaɗo e nder windere nde kala jooɗiɗo to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie to marché 5e sa ari ha ɗon ma yiɗon ko ene funa guite maɗa kala Amadou Mbaye makam Couture Mbaye keptinaɗo gandaɗo to banggue ñootol so ñooti ali guedande a yooɗat o saaha noon o dartini kala ko fate commande kono kadi eɓen jogui stockage kala sifa modèle mo jiɗɗa omo jogui ɗum wutteji mawɗi dabɓi jasiniére uji mbasiŋeji super 100 e gueɗe goɗɗe kala sa jokkodire makam Couture Mbaye ma welto
Amadou Mbaye makam ko tir Mbaye ko keptinaɗo e nder winderde kala sa jokkodirema ko so tawi ko comci koyɗi banggue nguleki omo jogui ñootaɗi kala sifattayi ene ɗon ene jooɗi an tan fadi so mbase so jasiniére so super 100 so dabɓi so mawɗi kala hen sa jokkodire Amadou Mbaye alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde Amadou Mbaye makam Mbaye Couture keptinaɗo e nder winderde kala mbatta ko 00 222 46 85 23 44 musidɓe tedduɓe Amadou Mbaye makam Couture Mbaye ne fadi moon salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addo diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓestowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafma no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen yaaɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no furi no furu ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuli ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko temirde joyyi so neɗɗo yoɓanno ujunnaji sappo ko ujunnaji joyyi gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 0404 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon mi yii ko no wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande mayɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko kawis e lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah
sa yiɗi jokkondirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare go seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ñalawma hanki o e nder jokli leydi Sénégal julde korka wonande kay hanki yuɓɓinama kono kadi teskama hen wonande discours aji khalifaɓe diine aada kala ɗum noon ɓen almameɓe waɗɓe khutbaji mum hewɓe hen garti e rentinde yimɓeɓe yo gayi konguɗi e nder laylayti rendo woni réseaux sociaux guila e ƴattoje ha e gulwulti ha e jeddi ha e irtude yogay fitnaji kala nde yimɓe ndentoto gila e ƴattoje khalifaɓe ha e goɗɗum kala kono kadi ɓe erima yeydi ndi kala nde wonata jame kisala kame ɓamtare kala kanko on khalifa aada o woni hooreji leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hanki wo juuli ko toon to juma mawɗo mo Dakar o holliti toon noon wo erima Sénégal naɓe kala nde gonata neɗɗo goto ɓe kuccana gollal kono kadi wo foti ma o won lamɗo leydi Sénégal naɓe kala ma o fondu teni kadi ma o daro e peewal kono kadi wo yetti wo jaari ɓen khalifaɓe diine e darde mumen no mantinide e nder ndu lewru Allah teddundu gila e wasiyaji ha e wajuji faade e bandiraɓe julɓe leydi ndi Sénégal kala nde julde korka teskama hen on gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Sénégal woni Amadou Ba kam woni kadi gardiɗo lundo ngo caggal kay deƴƴire junde no feewi ñande hasen nde toon to juma Oumar yen ko toon wo juuli wo huccodiri e ɓen jaydiyankoɓe o holliti addanimo ɗon ni ko fate dawrugol o yiɗani ni haalde oɗon sifa kono wo holliti wonande deƴƴere junde nde wiya o deƴƴi nde o deƴƴani woni koye golle matawa warani tan e nder jayɗeli ɗi gam haalde ko haalete ko kono fandare makko kanko ko yo acce gouvernement o liggo liggey muɗum ko woni yeeso kala ma yimɓe gandoy wo holliti kanko noon wo deƴƴani teno woni koye golle kala nde feeñi ma yimɓeɓe ji no feeñiri ni kala julde korka teskama wonde directeur général mo Robos biyeteɗo Aliou Ciss juuli ko toon to Robos kanko e ɓen dumbaɓe toon guilay dawriyankoɓe taweteɓe toon taw ko dumbaɓe hay ɓen dumbaɓe toon to Robos caggal no waɗi toon discours makko faade ɓen dumbaɓe guila to banggue comportement e gonal ngal sifa Roboso kana kadi wa andini ɓe hen gueɗe kewɗe no feewi toon to Touba khalifa général mo Mourita woni Serigne Mountaga Mbacké kañumne caggal juulal toon to juma mawɗo mo Touba wo holliti wo erima wonande kay ɓen wonande Mouride en ɓe kala
nde ɓeydoto rindinde sembe mumen ngam golle juma mo tuuba kono kadi wo holliti juma mo tuuba ene hande golle mawɗe no feewi ne handi kadi e ngaluji kewɗi no feewi hayso tawi woni kay hoɓirte kanŋe kame jaama haɓura jalbude nde tawno suudu Allah ndu ne handi e ko ɓuri ɗen gueɗe kala tana teskaɗo ko fate banggue julde korka hanki nde ko toon to Sicap Liberté 3 ne tawi nder Dakar ɓe sukaɓe ɗiɗo sehilaɓe yanoɓe fummoyde ne garta ko ɗon tigui duko ne wonno hakkude mabɓe ɗe balɗe kala sehila mabɓe teskima ni cehilagal hakkude mabɓe ne usti no feewi ko hanki ɓe nangodiri hen goto noon sokke goɗɗo laaɓe kewɗe no feewi accani ɗum hanki wasi fitta ɗum goɗɗo o noon o saaha ne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ɓe Linguére julde korka hanki finoɓe to Mbuula kañumen hanki pini koye ɗom ka mawka no feewi ngam teskede wonande koye nguleki mawki wona wi noon ko Sayere Niang gardiɗo oɗon forage holliti balɗe 5 kay waadere simtani e forage maɓɓe noɓe jaaha ken tolno e kilométre ji 5 ngam yaten to Mboynan ko toon tigui ɓe mbawata ƴogoyde ɓe erima o saaha kay ballal faade mabɓe ki nguleki sattuki no feewi e nder oɗo saaha kala so tawi kay ɓe ballaka hen ko caɗele mawɗe kay jogori a wonandeɓe hanki o ko julde korka ɓeɗo henna kay ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol kamɓene ɓe jinno ko funtude ɓen renoɓe ɗe maaje ngam teskadeɓe wonande omare mo leydi Sénégal ne gasa taw woni koye ƴakkude guertoɗe yarde boisson ne waɗa feede muɗum to banggue julde ko nden kamɓene ɓe ƴetti laana mabɓe ngam yidde fiyade maayo yaɓande toon to Espagne Delta mo Saloum ko ɗon tigui ɓe mbiya teeɓa koɓe 90 neɗɗo ene hen Sénégal naɓe Mali naɓe Gambie naɓe yinnoɓe yaɓande toon to Europe mbattidi koye juuɗe nde kay yaltani hay Saloum e hoore muɗum to Ziguinchor ko police fawi juuɗe mum sagataɓe ɗiɗo hen goto noon wiyete ko te fayi goɗɗo noon wiyete ko be goɗɗo wiyete ko be bita kamɓe ɗiɗo noon ɓe gonno koye moto ɓe jogui ken tolno e kiloji 6 taw ko huuɗo bonko ko o sahanoɓe tawi e juuɗe ɓen dadiɓe ɓe tulluga ko ɗiɗo mbasi pittali mumen hen goto ko debbo wiyete ko madame Silla liggoto ko toon to université mo Gaston Berger ɓe gonno noon koye oto ɗon ɗo Louga ɗo ko kangaɗo goto kay hocci kaaƴe ɓutte kay lappimo e hoore kanko on debbo noon ɗon o wasi fittano goɗɗo koma nawa ha to hôpital ko toon wasi fittano ɗon ɗo ɓe gonno e nder oto ko toon kaaƴe ɗe tawi ɓe place o neɗɗo mo heewani foti wonde koye nokkuji guddaɗi hewɓe noon kolliti ɓe ha ngaaɓe hoɓe booli kay poti ko ƴewnede peeje nde tawno ɗe gaɗe e kala saaha ene waɗa ten kadi ne heewi ittude pittali no feewi maire wuuro Thiès woni Boubacara Diop holliti metti mawɗi no feewi ɗum ko ñande aljuma nde o suka gorko almudo taw ko peraɗo e lawol rayi taw kadi ferima ko train industriel taw kadi ganduɗa ko chimique mo ganduɗa wona ngol woni gomum wadde ɗeɗo hen gueɗe o holliti ngol lawol so tawi tere o watti ɗum koko yewete yagara mum tene kadi ko nawowo on tre e yeeso dow lawola tana goɗɗo kay baɗɗo ko toon to Tambacounda wuuro wiyetengo Madina Guente ne tawi e nder commune mo Nette Boulo noon Nette Boulo ko haare bonde waɗi hakkude biteɗo Karamogo Adam Faha mo duuɓi 50 ko tailleur ko woni baraɗo e nder ndeɗon haare warimo ko biyeteɗo warimo ko demowo biyeteɗo Turudo biyeteɗo Turadou Traoré mo duuɓi 41 on ko demowo caggal noon kanko on tailleur taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Karamoko Damfa o mo tuumi noon wonande on biyeteɗo Turadou Traoré o ene lelde joom suudu makko nde lelde de no way foof jibini mayiɗo kam kanko on mo joom suudu mum lelda o woni tigui keddiɗo e nder ndeɗon fiyande kanko leldiɗo o lelo yima toon to kaso debbo hesnima alaɗo yano artude wonno wonti mette so tawi ko beelema yiiletono hena nogas e jeeɗiɗi nduleru mayde ɗo henna hanki ndu ko nden ɗum waɗi toon to diwan mo Tambacounda ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder genni ndi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie Douagne mo Mauritanie taweteɓe toon to tawi Zamoura Dakhla Nouadhibou ɓe kollitiɓe teeɓima
ko ene tolno e ujunere temedere capanɗe nayi e jeegom piccal nogas e tati gramme taw ko kanŋe siftinde mon on diwan laamu lindi o yamiri kay yiltoɓe kanŋe kono wona kay yaltinde kanŋe taw koye mbadidi rewani laawol ɗin kanŋeji kala mbiyama teb siftinde on ɗi dumunnaji kala Mauritanie duwaji mum e teeɓo kanŋeji kewɗi kay taw ko cuuɗeteɗi ndewnaka laawol kolliraka autorité ji leydi ndi ne naata e nokkuji goɗɗi ngam yaltude ɗum woni ko duwaño saloto hen walɗi kanŋeji tettama taw ko toon to diwan mo tawi Zamoura Dia gorɗo économique kami finance leydi Mauritanie holliti si fande nogas e jeeɗiɗi e jonde joni noon nogas e goho nogas e jeeɗiɗi lewru manduɗo hen nandu kayne tolno e temedere capantate jeeɗiɗi taw ko million koppareje dollar kay woni ko jogori wanjede duuɗe jangguirɗe leydi Mauritanie ngam mahatade ɗum ɗon iwi koye booña windere mo mbiyata banque de développement banque mondiale de développement ngam ɓallude leydi Mauritanie ha ɓuura wawde minde projet ji to banggue jangde leydi muɗum keddotoɗen koye leydi Mauritanie suudu sarɗeji leydi ndi lulde mum ɗimmire mawde no feewi hande o hoore suusa leydi ndi noddi ɓen sarɗiyankoɓe lulde ɗo kalaten 17 heures aɓe luli toon to suudu sarɗeji leydi ndi ɗum noon koye jonde ngam yuntade projet ji ɗi lawɗi ndema en gartoye oɗon kabaru jagorɗo gaynaka ñande julde korka nde o holliti maw ummin ko ɓoyata ko campagne mawɗo no feewi on campagne noon ko wadde kirsirɗi yoga e nokkuji nokshot taw ko jaɗɗi no feewi ene waɗi ndiyam ne waɗa courant taw ne waɗa hygiène ne laaɓi ne siwlisi taw kadi dammuɗi ne mbawa hirsede hen beele tewo ene wona jaam e kisal kamen ndenka e nafoore kala ambassadeur Mauritanie to Arabie Saoudite ɗum ko caggal nde ɓayyini wona nde Mauritanaɓe ɗiɗo taw kadi ko yanoɓe waɗide umra mumen ene majjuno toon o holliti hanki noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe jiitama aɓe kisi aɓe e jaam o sahanaɓe tawe e juuɗe baɗɗe fayida no feewi to leydi Mali paaɗen fettiyanke balgana ɓiɗɗo malinajo jibinaɗo to Paris lamrugo leydi France kono kadi ko petto toon on biteɗo Ngalo Kanté bannoɗo jillu mum e nder leydi Mali Ngolo Kanté bannoɗo jillu mum e nder leydi Mali wi jaydenke biteɗo Fabrizio holliti wonde on jeeyi sababu wadde jillu mum e nder leydi Mali kay ko darnude centre de santé sukaɓe beele mbawa dañde cellal mumen mo ganduɗa on centre de santé ma wonoya milliarduji 4 koppareje franc CFA ma wonoy walla mbiyen milliarduji 3 koppareje franc CFA ma wonoy million ngaji 5 koppareje dollar ɗum noon ko yidde wallide cellal ɓalli leydi makko ndi ganduɗa ndi o horsini e nder ɓernde makko no feewi hôpital mo Gabriel Touré gollotoɓe toon hewɓe ñande nogas e jeetati manduɗo hen ndu moɓodiri yeeso on hôpital ngam hollide metti mumen ko fate mawɗo mabɓe professeur Bourlaye Samake mo ganduɗa ko nangganoɗo kam woni chef de réanimation mo ganduɗa ko nanggaɗo ko fate foncier ene udda toon ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no feewi tene ɓe kolliti ɓe ceerata e kala saaha wadde sitinaji mabɓe région de Meneka gouverneur mo région rokkirino ɓen gollotoɓe administration balɗe 14 duɗe hen lewru yato kamɓe kala ɓe garti e poste ji mabɓe taw ko ɓen yeebinoɓe poste ji men kolliti ndenka e kisal ala toon hay seeɗa o holliti noon 14 ndu darindo hande ndu kay woni avril so tawi jomumen gartani e golle mumen koko jawete rokkono kay ha ñalawma hande o goo nduɗo hen lewru ko ɗin enseigne aji taw ko jangguinoɓe nder diwan kala so ane jomumen jawdi kala koko jawete 13 lemien 51 lewru mars 2024 noon tigui wino hohoɓe leydi Mali ma juɓɓina ɗin sumgoji ɗi laataki hitande filti fawti hen hanki o wonno 51 lewru mars 2025 ha hande ala ko gasi haydara hewɓe kolliti oɗo kuddata bannoɗo gila lewru août 2020 ha yettiɗo hen duuɓi 4 ha ɗoɗo gonɗen ala kala ko gasi haydara ko fati banggue o transition mo ganduɗa fonno wonde tan ko lebbi 18 ɓeydama ha yettiɗo hen ala kala kala ɗojjuɗo kala ma wiye kay ɗojji goɗɗum fawe dow muɗum
kolliti ɗe geɗe ala hen kala ko famni haydara AES eɗen gandi ko leyɗele tati sahel denduɗe fandare miije ɓamtare woni Mali, Burkina, Niger ɓe kolliti maɓe mbaw maɓe paw fawji kala ko ene naata e leyɗele maɓɓe to banggue marchandise ma dañi koɓe tegi e dow muɗum to banggue frais douane ɗum noon ko diga piccal joyya % ɗum woni koɓe pawata heena hewɓe noon kolliti yeeyoɓe ɗum ɗo henna kay wonanta caɗele tan wonande ko ɓesguji leyɗele maɓɓe nde tawno commerce kam kala ko pawɗa e dow marchandise muɗum kañumne fawata hen ko dow e prix ji mum o garaw sodde o haalis mo addi o so heeɓi ɗum sooda so heeɓani yaaha wasa sodde so tawini muusa kam muusata koye ɓesguji leydi ndi hayso tawi woni AES fandare mabɓe ko yidde ɓamtude faggudu leyɗele maɓɓe beele mbasa yarude caggal to leydi Guinée Conakry jeeten ko toon to Kouroumale ne tawi nder Sigiri région de Kanka hewɓe julɓe hanki nanggama mbiya Teb Nawa toon to Sigiri nan toon gudda ngam luskoji waɗede ko jeeyi sabaɓe juuli ñalawma hanki o teno leydi Guinée holliti yii lewru ɗum ko ñalawma hecci hanki o wonno julde laamu ngu e halifaɓe diine juuli heccanki ñande asende ko jeeyi sababu ɓe juuli ko ñande alende hewɓe maɓɓe nanggama dumboyama to Sigiri e wiide jayne nde hewɓe hen ne mbaɗe enquête yo gando walla ceerno gonɗo caggal maɓɓe jamirɗoɓe yoɓe juul hanki ɓe mbasa julde hecci hanki o keddorɗen koye leydi Guinée accitgol Moussa Dadis Camara de ene jokki haala mum ha heewi e nder leydi Guinée ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi général Mamadi Doumbouya woni kay ko yamiri siifi wonande yaafimamamo ngam oɗo saha cellal mago wasde yarude yeeso no feewi on gandi mawdi tumande wargoji e viol e fitinaji bannoɗi 2009 wonno ko 28 septembre e ngal ɗon boowal ɗum ko caggal nde lundiyankoɓe nodduno toon ngam seppude wiijenede wonde Dadis Camara kay yinno koye jeede e ƴamoɓe lefol laamu ngan sanga ala ko heddi so wona o accitama hanki hewɓe noon kolliti hen mette mumen mawɗe no feewi to leydi Guinée keddoɗen gouverneur de Kanka colonel Moussa Condé préfet de Kanka woni Kurasa walla mbiyen Kurasa Kurwana Mediana Sigiri hande o ko goo lewru avril ɗo e balɗe 15 ha 15 ndu lewru yataw kay kala nayi daabeje malinaɓe taweteɓe diwano jalti haalaɓi leydi maɓɓe wi Moussa Condé ɗum noon ko rende ƴiƴam hakkude remoɓe aynaɓe gam teskede bosiji mawɗi ɓen aynaɓe malinaɓe ne tawe e nder diwano watadude fitinaji e nder leydi ndi nde ɓen jaltata ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ɗo e balɗe 15 kala no mo yaltani so tawi nanggama hen ko satti fawete e dow muɗɗum to Burkina Faso capitaine mo Faso Brahima Traoré siifi yaafima no gase goo koninke wannoɓe kuddata wonno ko jamma 15 ne jofi 6 septembre 2015 Michel Kafando taw kadi ko caggal nde folla e lefol laamu wonande Blaise Compaoré ɓen joɗinoɓe ngon laamu par transition pour sabbundu kay wonande par intérim jafuɗon ko nden kay ɓen mbaɗi kuddata ɓen nangganoɓe noon dumba o siifi o yaafima ɓen hewɓe noon jonnani nde yafunde kolliti jadani hen hay seeɗa kuntala to leydi Ghana Conavert pes chinois kañum bifta hen noon ko ɗen chinois tato taw ko awannoɓe ne wonde équipage mumen kala wanno ko nogase jeeɗiɗi lewru manduɗo ndu ñande nogase jeenayya ko nden direction o yaltini on communiqué taw ko directeur général tambiɗo nden kay kisal sanga 17 heures ko nden ɓe bifta e 9 heures mabɓe oɗo saha noon wonande jiilaw ne jokki e oɗon sifa to Côte d'Ivoire hanki o laylayti rendo kewɗi no fewi kolliri jaltugol aduna Alassane Dramane Ouattara hooreji ɗe ndi ɗum wodani lelani tan galle lamorgo ngo fenni nden haalande yalti noon koye faux compte ɗe moƴƴani taw ko compte France 24 eɗen gandi hannde neɗo wawde créer tan faux compte waɗa hen jayde wiya ko nde jayde habdi ɗum taw wodani on hoorede ndi gartuɗo hanki o to Paris lamorgo France ne tawe toon to Abidjan Mango Air Côte d'Ivoire hanki o sanga 13h30 ko nden ka diwi toon to Bowal radio ngal ofoye Boigné to Abidjan faade to Dakar lamorgo leydi Sénégal kono nde ka yeehi ha ken tolno
e capantati minute ko nden teska fettande mawde kame hendudu welani yaltude e nder lanaka to bange carburant hewɓe kay to neɓe lanaka payi kuli woni hen mbarñi kay ha leppi ceɓeƴ woni hen elle ko rufaɓe ndiyam elle sikkitani waɗi hen goɗɗuma ko ɗon lanaka waɗi demi tour ɓene inna Allah ɓene kaala goɗɗum ɓene mbiya alléluia ɓene goya ɓeni jejjiti haydara ɗo gonnoɗo karoti ko ton to Abidjan nde ko juri nde hewɓe kay tawama ne goni e caɗele mawɗe no fewi ƴetta ko en charge ngam rokkede docteur eɓe ƴeewe beele sosoɓe hewɓe hakkillaji men biftaka en nde tawno taw batti ruytude no fewi to leydi Tchad horejo leydi ndi woni Mahammad Idrissa Déby itino hanki o e nder discours makko o holliti wonande o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde moɓodirta gona neɗɗo goto ɓe kaɓo kala kene wiye mbuñaari borjinde jawdi leydi ndi ɗum ko caggal nde o joɗodi e conseil islamique du leydi Tchad ngam o sakay wiide kamɓe kala eɓe gon neɗɗo goto ɓe kaɓo kala ko fati e mbuñaari nde toon o holliti l'islam yiɗa kala ko fati e mbuñaari RDC Congo horejo leydi ndi kame gouvernement mum woni Félix Tshisekedi ene jokki kaldigal hakkude dawriyankoɓe leydi ndi yiddemo kay ko wadde gouvernement union nationale beele lundugo kala ene tawe nder gouvernement ɓe noon ko gedduɓe ngal kaldigal ɓe kolliti komo woni Kaya Mbeya nde o sifta ɗumen nde weeli ha weeli nde omo ñaama omo yara omo dimbina koyde makko mo ɗannomo yaha ɗo weela nden o miccaki lundugo kala ɗo rebel M23 wallidiɓe Rwanda hande o kaynati leydi ndi o huuli ɗum jeeyi sababu yiɗi wadde union beele ɓen balla mo dartare ɓe mbi ko loppet ngala hen kimi seɓa kañum wiya teb toon to RDC Congo walla mbiyen toon to Congo Brazzaville yinno ko wadde meeting mawɗo no fewi conférence ko fate anti France CFA ɓe kolliti o wona bienvenu e nder oɗon a fannu to Zimbabwe ñalawma janggo ko seppo manggo yinno wadde ɗum hewɓe société civile ɗum noon ko yidde wiide kay Emerson Mnangagwa horejo leydi ndi nde accata lefollamu iwa e jappere ha laaɓa hande o noon capanɗe jeenayyi e joyo mbiyama teb ngam jogade miijo e pellital yerɓinde leydi ndi kamɓe noon sa ɓalli mabɓe jelbinama ɓe beddama e nder kasso joolam jabeeri paɗena ko toon to leydi France hewɓe jonnani wonande kay cogdi ndi soka ɗum Marie Le Pen mo ganduɗa ko dawriyanke hande ko chef de l'opposition mo ganduɗa keptinaɗo piɓɗo kay ƴamde lefol laamu hitande ujunere nogas e jeeɗiɗi États-Unis d'Amérique Donald Trump Russie Moscou ɓeɗo kala kolliti jadani ndi cogdi ɗum ɗo kay jeeyi sababu tan ko haddemo jeeyede ƴamde lefol laamu 2027 kanko on Marie Le Pen mo ganduɗa nanguira wonande kay ko dirtinde koppareji jonɗe no fewi ko fate Union européenne ɗo yeddi ha memi leydi France Algérie o saka kadi ɓe gultini kafe ɓumnoɗe hakkude mabɓe beele kadi ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe ɗum ko caggal nde hakkude mabɓe kay tikkere bonde woni ɗon hakkude Emmanuel Macron kame Abdelmadjid Tabboune téléphone rewi hakkude mabɓe o saaha ɓe kollitima ɓe gartiri kadi cehilagal ɓe gultira ɓe ƴeewa so tawi ene ñaamo walla ala koko ufi kadi ñaamota ko Chine Russie jillu jagorɗo affaire étrangère leydi muma mbiyata Wang Yi waɗi jillu muma hakkume Lavrov ɗum ko gila hanki ha fayma ñalawma janggo jillu ɓeydude cehilagal kame gilli e golle hakkude mabɓe ɗon de leydi Russie ɓattodiri e États-Unis de Amérique to Gaza UNICEF holliti wonande balɗe sappo ko wara e nder balɗe sappo tan ken tolno e temet tato e nogas e ɗiɗo suka woni ko wara taw koye piyande bomboje gulɗe jaw giwɗe toon to Israila musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sal Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena